bandiraɓe mi salmini on mataw ɓe yinni inde nde Diallo Mouhammad mo wuro Molo koye jeeyaɓe e nder kisal deyrde Pulaagu ɗo e leydi Sénégal fedde nde e ummorade noon caggal leydi keeridi mbiyetendi France ko toon ɗannorimi kono noon mbiɗa ari ɗo e konngol dendagal ɗanniyanke jaltuɗo leydi Sénégal jaaɗo leydi gondi mi hokka hen seedeyagal ngam kisal deyrde Pulaagu ko ummani ɗo ko e ko hoorede meɗen Samba Djinda Ba ko haali ɗo ko mi hokka hen seedeyagal tan gueɗe ɗiɗi mi wasa jurnade gueɗal gadanal ngal ko jangde nde nde min nani ɗum toon nde minen fof min dilli fotani wonde fandata ko kadi fodde wonde yo ɓiɗɗo pullo jagge woppine ɗemgal muɗum neniwal jangguine ɗemgal nene janon wawa wonde ɗum noon ɓiɓɓe fulɓe fof ina poti ɗum salade ɗum waɗi ummiɓe diaspora gari naate nden o fedde kamɓen fof ko ngol ɗon konngol nanni ɗumen e nder yarlitare e nder katantagal e nder yidde hoore muɗum e nder yidde kadi hoore mum wona e yidde kadi leñol ngol yo yawtori yeeso ɗon ko goo ɗiɗi télévision national Sénégal walla ko télévision nder leydi ndi sappo e nayi région wonno hande o télévision national Sénégal woni hen nene ganduɗa hoorema continue aji 5 kala to gonɗa hen mbaɗɗa kuɗel dariguel koɓe mbiyata ko parabole aɗa daara télévision national Sénégal joɗɗano nogas e nayyi heure ko tuuba ko mbiyata ko 24 heures e balɗe jeeɗiɗi ganduɗe ɗe 7 sur 7 aɗa jeeya e leydi aɗa wiya ko an ɓuuri hen hewde ka yeehi ko ɗum parnortoɗa ko ɗum nekkilta heddiɓe ɓe darma ha ɓooya ɓe mbiyama an hol ɗemgal ma mbiya min de komi pullo ko Pulaar kalani ɓe mbiya ala ɗemgal gotal nan toon biyetegal naggam ko ngal gotal min jiiye télé moɗon ndeke onon wona toon jeeyaɗo ɗum ina muusi amen ina metti min ha ko ɗon wawi haddete no foti mettude kala ɓiɗɗo pullo jeeyaɗo nder leydi Sénégal mbiɗa yaade kisal deyirde wonde fedde heeranide Sénégal ngam jojjide huccaji Sénégal toɓɓere tataɓere jaafoɗon oɗo avion Air Sénégal international min personnellement ndeka jokkodirno e Maroc adan nde ko nden mbayrunomi ko ƴettude lawol gotol garmi ha mbeɓi ɗo ko ɗemgal gotal keeɗimi ɗemgal leydi ndi e te ko min ɓuuri hewde ko min ɓuuri andede mbiɗa yahude kadi ko min tigui woni kono ko ɗemgal gotal keeɗimi yante anglais français anglais ko zéro ɗo ɗum ina muusi amen ina metti amen minen dendagal diaspora naɓe joloɓe avion ene garta hay ɗanniyankoɓe kadi aroɓe toon ko wayno jiɗam accabel en jahoɓe ene garta ɗe ina gandi ɗum ɗon ina woodi décollage Charles de Gaulle mbaynorɗa toon ɗemgal jannal jottoɗa ɗo calminirɗa ɗemgal jannal a nanata hen hoorema a yiyata hen hoorema e te kadi aɗa andi koye leydi he jeeyaɗa kadi pottata koye leydi he jeeyaɗa nde ko noon jaaka e leydi ko heddi ko min jii ko ɗemgal meɗen ina waɗe partout dans le monde e sur télévision national Sénégal wonɓe Nouvelle Zélande woni Yero Bayal Salel eɓe daara toon télévision Sénégal kono ɓe meeɗa yiide ɓiɗɗo pullo bandiraɓe tedduɓe e konngol diaspora on calminama on jettama on ñagama yafuya ko ɗum ɗo heɗen woni ko jinnono ɗo yimɓe leydi bani jarama